weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to beelinaɓe to silla to Sinthiou Boumaka to Sinthiou Boumaka to Jooke to Néré Yela to Wolum to Fondu to Bagodina to Ñaabina to Ñaabina to Gurela Cooga to Hijaja to Tampidaro to Burguduna to Atena to Lewe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Belel Gawdi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Adama Ndongo to Bogge ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazwani o yaltini e jiifaji makko million ngaji sappo tawi ko haalisa e limore hinde nde waɗi tigui ballal faade fedde syndicat kay daraniɓe gam wallidde ɓen jaydiyankoɓe famille aji jaydiyankoɓe yaltuɓe aduna tawi koye 5e édition ɗiɓe inniri meede bonte to leydi Sénégal ma jaaha toon to Mbour ko jeere wuuro ngo taw ko jeere mawde kañuma sumiccumo kulɓinigu jamma hanki o to leydi Mali Abdoulaye Mayga kañum woni hoore jagoɗɗo leydi ɗi o joddima en audience e nder bureau ji makko to e nder bureau ji makko e debbo cuɓaɗo kesso kay nomaɗo coordonnatrice de résidente des Nations Unies e nder leydi Mali to leydi Côte d'Ivoire ma en kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Guillaume Ofoye Boigné ko kodda Ofoye Boigné te leydi Niger ministre des affaires étrangères mo leydi Niger o convoqué chargé de mission de l'Union européenne nder leydi mabɓe to leydi Congo Brazzaville ko aleda hande o leydi ndi dowani subgoji mum suɓade hoorejo leydi kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Iran to leydi Palestine to leydi France bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren jambitowo oɗo henna ñaw jaada ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Ndiayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettude
Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo 15 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men saydou abouba hono no jayde mon addudire moɗon kay ha lewru ndu korka ndu maayo eɗen dusodira e ceerno men ceerno ibrahima saydou kane toon to likseyba gorgol e kala ñalawma omo addan en kay ko fati windande men kenen nafta en to banggue diine men to banggue gonka men kala ceerno ibrahima saydou kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi mouhamadoul ghali seydi ba e namdal maɗa holko jiɗaɗi korɗo waɗa e hol gañaɗi korɗo woɗɗito. mouhamadoul ghali en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma en garti humnude adimo gardirɗen e julɓe ɓe. mouhamadoul ghali korɗo ene yiɗa sura ɗemgal muɗum e haalde won haalaluji. korɗo ene yiɗa sura ɗemgal muɗum e won haalaluji. korɗo ene yiɗa wasa ñoode. korɗo ene yiɗa terde muɗum de fof koora. wona ñallude ɗomɗude tan e ñallude heyɗude woni korka ala. terɗe ma ɗe fof ene jiiɗa koora. ɗum ko yeeso raɓɓiɗinade terɗe ma ɗe fof ɗe koora. golle ma ɗe kadi koora. eyyi ko terɗe golloto golle ɗe. ene añana korɗo noon kadi kala gueɗal ngal ganduɗa ene fodma e bonnude korka maɗa ene añana korɗo wadde ɗum. kono gueɗe ene goodi mouhamadoul ghali gueɗe ɗe wona kanje bonnata korka ka kono eɗen gona sababu bonde korka ka. ɗum noon ene aña wadde jomum waɗa ɗum. mudde ndiyam arde tan muta e nder cangol no korkaji babaɓe ɗini jomum hoora tan ñalla mudde nder ndiyam ha hiira. ay mudgol ngol ne gasa taw bonnata korka kono mudgol ngol ene wona sababu bonde korka ka. saabu korɗo kala nde ene jogui damuɗe nane muɗum kala nde ndiyam ɓenni e ɗen ɗon damuɗe yetti fulkuru korɗo o korka boni. so tawi ko huno ko ndiyam rewri yetti fulkuru korka boni. so tawi ko hinere ndiyam rewri yetti fulkuru korka boni. tawi ko yitere ndiyam rewri yetti fulkuru korka boni. so tawi ko nofru ndiyam rewri yetti fulkuru korka boni. tawi ko duburu woni caggal neɗɗo o so tawi ko toon ndiyam rewri yetti fulkuru korka boni. ɗum noon ɗeɗo gueɗe so tawi a muri e ndiyam tan sa arenaki eɗe mbawi nanude ndiyam ni tawa tinani ha yetto fulkuru maɗa saabo bonde korka maɗa. so tawi aɗa salligino sattinde wufƴikinade nde walaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi so tawi aɗa salligino ya fantin gufƴikinagol ngol e corɓikinagol ngol fo ya fantin kono waɗi hen ko sardi o wi ko ɗon ɗa hoorani. so tawi ka korɗo sa ɓurtini ndiyam ɓenni korka ma ene bona. ɗum noon deke ene añana korɗo so tawi ene wufƴikino walla ene sorɓikino e salligi koto fantin yo wat seesa tan ndiyam wasa ɓennude. gueɗe ɗe ganduɗa tan ɗeɗo gueɗe sa golliɗe tan eɗen mbawi wonde sababu korka ma bonde. ɗeɗo gueɗe kala hen ngal mbadɗa ene aña e yeeso tan raɓɓiɗinade. o ko musidɗo moon ibrahima saydou kane likseyɓe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salam seydi kane yo Allah nurɗi ganna golle ma jooɗi peewi kabruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie puddorɗen ko toon to likseyba gorgol to likseyba dugorgol dudala ceerno mamma kane ardiɓe dudal ngal noɓe kewi wadde kala hitande kay so lewru korka ndu yeehi ha yettima oɗo saaha joni woni tigui ñande jamma leylatul qadri eɓe mawnina jamma o noɓe kewi wadde kala hitande noon dendagal ɓesgu likseyba naaɓe tawateɓe wuuro ladde diaspora e dendagal guure taariri kala ene bisma e jamma leylatul qadri ɗamniɗo
wadde kay ko ñalawma janngo woni altine janngo 16 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko yon fanno ha joni keddoɗen dudal ceerno Hadi Oumar Sy toon to Jowola rewa woni ɓella mbiyen Jowola Mauritanie kañumenne noɓe kewi wadde kala hitande kay so yuɓɓinde ko fate jamma Laylatul Qadri o noon ko yedata ko yeeso teddugal dendagal ɓesgu Jowolnaɓe tawateɓe wuuro tawateɓe ladde ha diaspora kala dendagal guure tariɗe noon Jowol kala ɓe Mauritanie Sénégal kañumen kala ene bisma e oɗon jamma Laylatul Qadri baɗowo ñalawma janggo 16 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ha joni koye on fannu keɗoɗen ɗuɗal ceerno Mouhtar Sy toon to Kahayɗi to legal Kebbe kañumne no heewi wadde kala hitande kay so yuɓɓinde jamma Laylatul Qadri dendagal Kebbe naɓe Kahayɗi naɓe ɗo didorno e guure tariɗe kala ene bisma e on jamma Laylatul Qadri jubbinteɗo toon to ɗuɗal ceerno Mouhtar Sy Kebbe e nder kay hayɗi to leydi ha joni koye on fannu keddoɗen to Nakchota hono de fedde yimɓe ceerno Ibrahima Camara kañumenne noɓe kewi wadde kala hitande so yuɓɓinde kay jamma Laylatul Qadri ñalawma janggo ngal dudal noon ko ñalawma o kurɗo woni kay guila ñalawma tan ha guila midi kay ha jamma o ha salatu ere koye jamma Laylatul Qadri wona caggal nde sirkeji guuraɗo mbaɗa toon zikruji mbaɗe toon tigui ko noon kadi caggal nde ɓe mbaɗi toon wajifa caggal kumtaji mbaɗa wajifa jamma o maɓe mbat toon ko fati tigui on jamma mawludu nabi woni jamma Laylatul Qadri ko noon kadi ceerno Zeynul Abidine Dia to PK8 Nouakchott kañum nene yuɓɓina no heewi wadde kala hitande jamma Laylatul Qadri to galle bammakko toon to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott waɗɗani stade PK8 o waɗɗani kadi waɗɗani étage bleu ɗum noon dendagal bandiraɓe foof ne bisma e ɗiɗo jammaji Laylatul Qadri ɗo ñaago Allah tan yo Allah rokku en fottude e jamma o rokka en jaɓanede dendagal dowuji men sadakuji men timminanen korka men allahumma amina habruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni leydi Mauritanie nana kay nana woni rimdude e oɗo saaha mo kaleten eɓe ndimda ujunnaji ɗiɗi e temedere tonnes woni 2100 tonnes tawi ko pastèque rouge woni dene boɗeje ɗe ɗum nana rimde e bateau kay to kaggulaɗe mo Nouakchott faade toon to leydi Espagne ko ngolɗo noon woni lawol garwanigola kay ko bateau ji ne ndimda bateau woni ndimda kay pastèque ummade ne ndimda dene boɗeje woni pastèque ummade kay e nder leydi Mauritanie faade toon to Espagne tawi tigui ko gollawol on to gadol taw koye bateau tawi koye maayo walla ko bateau ɗum rewritta ɗum noon kay ko tabala mawgal no fewi wonande ndema leydi Mauritanie ɗum noon tinoto koto wuuro witego Tarragona wuuro ngo noon tawate koto nder leydi Espagne hono no holiri Zeynul Abidine kañum woni Zeynul Abidine noon kañum woni hoorede patronat mo gendi Mauritanie ko aseta hanki o noon ɓe puɗɗi dimdugol oɗon bateau tawi ko bateau espagnol tawi ko dimdugol bateau Espagne mo tawi ko ɗo bateau Espagne noon e leydi Mauritanie koko sifodiri kala e nder nde koɓe sifodiriɓe kay nder balɗe 15 kala ma wooda bateau dimdaɗo ko fate ɗen dene boɗeje faade toon to leydi te faade toon to leydi Espagne Zeynul Abidine noon holiri kay ɗiɗo lebbi tati kay ndeɗo hitande hesere tan ɗiɗo lebbi tati e nder ɗiɗo lebbi tati o 2026 o holiri fodde 33 ujunere tonnes tawi ko dene boɗeje woni ko wiyete pastèque ummima tigui ummima leydi Mauritanie nawama toon to dongro roba tawi koye tawi umori ko nder leydi Mauritanie ɓe kolli noon o holliri noon recette kay ko fati e ɗen 30 ɗiɗon tonnuji 33 ujunere tonnes nder mum walla ko ɗi nanni e ngaalu ene qime ha 120 millions tawi ko halis dollar Zeynul Abidine noon holliri weltare makko mawde no fewi faade remoɓe kay dilloɓe e ndema nder leydi Mauritanie wawde remde kay kene nafa leydi ndi ha wawa kene nawe caggal leydi ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen accident musɗo waɗi noon en kalino aljuma hanki o 13 lewru mars 2026 e dow lawol ummade Nouakchott faade Rosso toon tigguinde to ɓe mbiyata 71 PK 71 ko otoji ɗiɗi Toyota version de 9 place kañumen pulɓodiri ko famdi kala noon yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men e nder ɓen jeeɗiɗo mayɓe ne tawe hen cukko maire mo tekana biyetenoɗo Mohamed Najim wula Mouhtar Salouma hewɓe kadi mbarmi hen barmuɓe foof noon nawama to cuuɗi cafrirɗi ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen hono no mbiruni gardini kabaruji men Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie o duñi junggo makko e jiifaji o yaltini toon million ngaji sappo tawi ko haalisugoya e limore hinde nde tawi ko ballal faade noon e ɓesguji jahdiyankoɓe e yaltuɓe aduna o waɗi ɗum noon o waɗi ɗum kay ngal ɗon ballay koye 5e édition woni kolol joyi ɓiwola édition moɓe mbiyata mo syndicat ji des
syndicat jaydiyankoɓe mbiyata mede la bonté woni tigi e jungo moƴƴere juuɗe moƴƴere kaya tawi ko ɗen syndicat jaydiyankoɓe noon jubbinta kala hitande e nder ɗuɗo lewru koora ko waɗata duuɓi 5 ɗina ko mbawi dañde hen foof noon ɓe paani ɗum koye famille aji woni ɓesguji ɓen jaydiyankoɓe yaltuɓe aduna bayini kabaru o noon ko biteɗo El Husseini Wula Meddou kañum woni jaagogal kafinagal ko fati culture et art de communication de la communication de relation avec le parlement kanko kadi woni porte parole du gouvernement ko kanko ɓayini oɗon kabaru ko jamma hanki o noon ɓe keeɓi enveloppe o tawi ko haalis ummorade horejo leydi ndi Ahmed Talib Mawlud kañum woni horejo syndicat jaydiyankoɓe e gendi Mauritanie o jetti o jarni horejo leydi ndi e ngal ɗo ballal paydingal no feewi tan gam taw kadi woni yidde mabɓe fandare mabɓe tan ko weltinde e yohi witinde kay e weytinde famille aji woni ɓesguji guila e ɓesguji ha e suddiɓe ɓen jaydiyankoɓe yaltuɓe aduna e nder nduɗo lewru korka teddundu kabruji men demgal Pulaar sono mima to gendi Mauritanie koto Sénégal paaɗena police nationale ɓe leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbasi policier goto biyeteɗo Youssouf Diop noon o wasi fittade makko koye accident auto e dow lawol ummade Tambacounda faade Kaolack ko o jogino noon ko kanko noon ko martaba walla grade makko wonno ko agent o yalti noon o yaltino koye haralde ɓattore 4 ɓiwere woni 40e promotion o gollotono koto commissariat spécial mo Kunkane ko unité noon mo PAF woni direction de la police des frontières ko toon o gollotono ko oto dogna noon kañum firɓodiri e oto goɗɗo umminoɗo toon to leydi Guinée ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko tana musɗo waɗi to wuuro wiyeten walla nokku biteɗo Tivaouane Peulh ɗum ko aljuma ɓennuɗo ɗo ko biyeteɗo Malick Ndiaye biyeteɗo Malick Ndiaye on noon ko piyowo Bouba walla mbiyen ko kongowo sabara ko kañum tigui wara o fiya noon ko labɓe kewɗe no fewi e saaha haare addi haare nde noon ko kay ko diddal sukaɓe sunuji kay kañumen kay ñigannomo ene mbiyamo kay toñamo ene mallamo ene mbiya kay wonde ene mallamo e wolof wiide kay wonde kala piyowo sabara jomum ko gorgui Dieng woni ko debbati gorkati nden noon nani ɗina konngori ko ɗon tigui wonti dukko hakkude mabɓe ha wonti haare ko ɗon tigui ɓe piimo labɓe kewɗe no fewi o ronda no wata hôpital Tivaouane Sud Safrine Tivaouane Peulh ko hen o hawri la diala ko ɗon e ɗon noon caggal nde kabaru o nana ko ɗon tigui gendarmerie ɓe Tivaouane Peulh jippi e nder leegal bitegal Moulaye Dabbaka woni kay e yiilade kene wona waktuji 4 kay ɓe jiilo ko ɗon tigui ɓe mbawi yitude ɓen sagataɓe nayo kay tumaɓe juuɗe men moddude e gona wargo ɓen nayo noon hen goto ene wiye ine yette so ko Karolere yara ko duuɓi 15 goɗɗo o wiyete ko ine yette Ndiaye ko élève yara ko duuɓi 13 tataɓo o noon wiyete ko Diop ko élève yara ko duuɓi 14 Ndiaye yara ko duuɓi Diop yara ko duuɓi 14 ko ɓeɗo tigui wondude e goɗɗo ne wiye Gomis on ko élève 6e année yara ko duuɓi 14 ɓeɗo nayo noon mbiyama teɓe e oɗo saaha joni ne coka e mbadi garta vie lesgoji nana jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Baba Maal ko nalanke dowluɗo no fewi nder leydi Sénégal mani mbiyen e nder dongre Afrique kala o waɗi noon no hewɓe kay tawi ko yimɓe dowluɓe mbaɗi e oɗo saaha joni so allirde kay addude soutien makko woni ballal makko faade candidature Macky Sall kay gonoɗo hoore leydi Sénégal no woniri secrétaire général de l'ONU woni secrétaire kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere siftinde on kadi wonde Baba Maal ko ambassadeur des Nations Unies kanko Baba Maal noon o erima kala yimɓe makko e yaadi makko e dendagal windere nde kala o erima kay nde gonanta tigui nde nanganta junggo candidature Macky Sall saabu o holliri kay eɗo saaha joni fedde gotago windere ɓe ngala tigui candidat ko ɓuuri ɗon biteɗo Macky Sall ha joni ko leydi Sénégal keɗen Ousmane Sonko gardiɗo Pastef kañum woni hoore jagode laamu leydi Sénégal o joɗinoma hanki e coalition moɓe mbiyata coalition biteɗo APTE woni apta hettade kay heblanade kay ko fati e jonɗe mawde ɗe ɓe ɗamini joɗade nde Pastef ɗamini joɗade ñalawma aleta hande o ko aleta hande o noon conseil national de Pastef joɗoto e gardugol kanko Ousmane Sonko e nder jonde he noon Ousmane Sonko kay e nder jonde he kanko Ousmane Sonko o haali hen konngudi kewɗi no fewi ko ɓuuri tente tan o holliri kay wonde oɗo saaha joni kanko de o démissionnta o jogorani démissionde wonde kay hoore jagode so tawi noon hoorejo
leydi ndi natti yidde kay ko wona ko kañum riwatama kono kanko o démission tam o holliri kadi wonde kay e nder haalande makko noon o wodirama o hokkiti hen konngol o wi tigui wonde lo rullo e en marche ɗum noon ko yidde wiide tan wonde gueɗe mawde kay nana en tigui pewje e nder landa Pastef kam ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni kedoɗen BNLPC woni brigade nationale de lutte contre la piraterie et de la contrefaçon ko dariɓe kay ko fate haɓade kala ko fate piratage e contrefaçon nder leydi Sénégal ɓe mbaɗino ñande 11 lewru mars 2026 gonne ndu opération molanteɗo Allah haɓade kay réseau tawi ko dartorinoɓe wadde piratuji kabluji chaîne uji télévision ina mbaɗa ko wiyete brassement yoga e nder galleji woni tigui ko wiyete rokkitgol fiila e nder zone moɓe mbiyata Ammo 6 e hato wiyete Sam Notaire kala e nder Guédiawaye dadiɓe ɓe noon ɓe teɓima matériel kewɗo ɓe tetti matériel kewɗo no fewi tawi ko matériel mo piratage woni tigui mo yimɓeɓe mbaɗitta piratage ha mbawa hebde chaîne uji kay mbawa rokkidde yoga e galleji taw kañumen ƴettata haalisa e nder enquête o noon ɓe ñande 10 nde kadi ɓe nangui tigui sisɓe ɗiɗaɓo e oɗo saaha joni enquête o nana jokki hen ha joni habaruji men demgal Pulaar to Mbour jamma seta hanki o 14 lewru mars ko cumo kulɓinigo Allah ɓuuri hulɓinade tene tigui waɗi to jeere mawde woni marché central de Mbour bayini kabaru o noon ko préfet mo Mbour Amadou Diop o holleri butikaji kewɗi e magasin aji wontude ettade mbawi sumde hen cumo kulɓinigo no fewi o holliri noon cumogu kay fuɗɗori ko nokku Sara pharmacie biteɗo pharmacie de Soleil ko toon tigui cumogu unori e oɗo saaha joni noon gueɗe kewɗe tilfima hen enquête noon udditama hen ha ɗo noon so taw andede holko tigui ko woni sababu tigui nguɗon cumo habaruji men demgal Pulaar ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen jiyan ha toon to Hoore Fonde noon hono khalifa diine wuuro Hoore Fonde hono ceerno Ibrahima Ba e dendagal miniraɓe mum ene bismi dendagal ɓesgu Hoore Fonde naɓe e guure taari ɗum kala Hoore Fonde naɓe tawateɓe wuuro ladde e jestora kala e jamma leylatul qadri moɓe ɗamine yuɓɓinde noɓe kewi wadde kala hitande ɗum noon ko ñalawma janggo 16 lewru mars dendagal Hoore Fonde naɓe ko taari ɗum e dendagal diaspora kala ne bisma oɗon jamma leylatul qadri ha joni habaruji men demgal Pulaar so nomima toon to Hoore Fonde koto leydi Mali paden hono général de division Abdoulaye Maïga kañum woni hoore jagoɗɗe laamu leydi Mali o bismima o joddima en audience ñande aljuma ɓennuɗo 13 lewru mars hitaru junnaji ɗiɗi e nogas jeegom debbo tawi ko cuɓaɗo mbaɗaɗo kay ko ɓooyani coordinatrice résidente du système des Nations Unies et coordinatrice humanitaire au Mali omo wiye madame Singer ko ɓe jewtidi noon ko heewi kay ko fati e golle e jokkodiral moƴƴal hakkude catal ngal e fedde hakkude catal ngal e leydi Mali kanko madame Singer noon on manti o mani leydi Mali no fewi kay darde mum Mali kala holliri Mali kala e wonde caɗele nana dari len kay ngam wallude population ɓesguji leydi ndi kay ha wawa wurde gurdam mumen hano hannirta ni ha joni ko leydi Mali keɗoɗen professeur Abdoulaye Djinde ko malinajo ko spécialiste e fanno paludisme ko enseignant woni tigui jangguinowo kadi witto woni enseignant chercheur to université des sciences et des techniques et de université des sciences des techniques et des technologies mo Bamako woni tigui to université biteɗo ISTTB o suɓama noon e oɗo saaha joni ono membre comité scientifique consultatif o tigui woni kolto secrétaire to secrétaire général des Nations Unies woni to loni ko guila jeenayi lewru mars noon kabaru o yalti noon tawi ɓayinno kabaru o ko jagorgal leydi Mali kalfinare ko fate jangde tonde e wittoji scientifique o holliri noon o holliri hen weltare makko mawde no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen police ji taweteɓe to nokku to lagal bitegal toroko bugu ɓe teɓinoma sagataɓe tati noon tumaɓe wargo kay sagata wiyete sagata gorko babiraɗo goto baranoɗo ñande 11 lewru février 2026 to nokku biteɗo torokoro bugu ɓe teɓama noon sagataɓe tati ɓe teɓama ɓen sagataɓe tati noon ɓe jolluno tigui koye babiraɗo ɓe jolluno ɗum koye dow moto mum kay ko ɗum noon ko ñande nogas joyyi ko ñande ko sagataɓe noon sagataɓe warɓe noon ɓe nangga ko guila ñande nogas joyyi lewru février ɓe nangga noon koto nokku biteɗo Diala Bokora dow lawol faade Sikasso ɓe gonno tigui koye dogde eɓe goni kay e dow motoji ɗiɗi ɓe tawrama kadi nde ɓe visite aji he ɓe tawrama ɓe jogui pistolet
wondude gueɗe goɗɗe kay tawi ko gueɗe ɗe militaire uji kutorto e nder enquête he noon ɓe qirrima tigui wonde koɓe tuuma ko kamɓe mbaɗi ɗum ɓe kolliri kadi wonde ɓe innitorto e kala saaha wonde koɓe militaire uji walla tigui koɓe force de sécurité de défense inde mabɓe noon hen goto wiyete ko DC yaade duuɓi 25 goɗɗo ko SF duuɓi 31 tataɓo wiyete ko MLK nde yaade duuɓi 33 kamɓe tata kala noon ɓe battama e juuɗe parquet mo commune 5 de Bamako losgoji nana jokki hen ha joni habaruji men demgal Pulaar jen ha to nokku biteɗo kana jigila noon tawe tigui e nder arrondissement 4 arrondissement 4 district mo Bamako e dow tawi koye lawol faade Guinée ngal ɗon leggal noon ko leggal ɓesgunungal sanne e oɗo saaha noon hebde toon hande kay glace ko hunde tinde no fewi ɓe koliri tigui hebde visa Amérique ɓuuri webde toon hebde ɓorde glace e nder ngal ɗon leggal tawi ala ko saabi ɗum e oɗo saaha joni so wona nguleyki cattuki no fewi wondude kadi yantude e coupiraji courant jokkodirɗi e nder ngal ɗon leggal ko ɗum saabi kay e oɗo saaha ɓe koliri kay dañde glace ko hunde cattude no fewi sa tengti noon e nduɗo lewru korka tedduɗo ñalawmaji ɗi ne guuli sanne kala kumtotoɗo ne yiiɗi kay ɓerde mum hebde ko ɓuuɓi seeɗa ko ɗum saabi noon e oɗo saaha ɓe kolliri dañde toon glace ko caɗele mawɗe no fewi hewɓe ɗon kolliri so wona kay seeɗa jokiɓe panneau solaire uji tawi ko mawɗi no fewi ɓen tigui mbawi hebde glace saaha kay ko ɓen addotoɓe sodoyoɓe glace e leyɗe goɗɗe ɗe gadda ne jeeyata en kolliri kewi somade ko ɓoode tati glace ɓe kewi sode ɗum ko 250 woni capanɗe joyyi soɓe gaari noon ɓe jeeyata ɓodde kala 100 francs walla ha 150 francs ɓe jeeyata ɓodde hay ɗum ne kay sa waɗani commande a heɓata saabu kay ko sohli e glace ene heewi sanne ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni fama woni forces armées malienne ko koninkoɓe leydi Mali mbiyete noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe coyninoma motoji tati kay tawi ko motoji ɗi ɓe tuumi ɗi ɓe donki famde ene dow ene deggodiri kay ɓe dewi ɗi motoji ɓe dewiri e majji koyguel ɓe dewniri ɗi kadi guitel ha ɗina motoji kay joofi e nokku goto e nder ladde ɗe joofi kay ɓe jii yimɓe hewɓe jalti tawa ko jihadiste en ko ɗon tigui ɓe jeerina ko jihadiste en ko ɗon ɓe noddi laaɗe diwoje kamɓe koninkoɓe leydi Mali fama ko ɗon laaɗe diwoje ɗe beeyi e mabɓe joore mabɓe kuure e conɓe bomboje e pettoje ɗum noon waɗi ko sara wuuro witego Sine Wali e nder cercle mo yeeli mane caggal noon nde fama yenana tigui ko jihadiste en ko ɗon tigui joore mabɓe bomboje e pettoje ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi jihadiste hewɓe no fewi ɓe bonnaniɓe matériel wondude e kaɓirɗe mabɓe kewɗe no fewi ha hono no holliri kay communiqué tawi ko état major général des armées kañum bayini oɗon communiqué ha joni habaruji men demgal Pulaar sen mima to leydi Mali koto Côte d'Ivoire paaɗe Guillaume Ofoye Boigné ko ɓi Ofoye Boigné ko kanko wonno ɓiɗo kanko wonno noon ɓiɗo Nayabo walla kay kanko wonno ɓiɗɗo Nayabo kadi kanko wonno Kodda Ofoye Boigné ko kanko kadi wonno ɓiɗɗo goto Ofoye Boigné keddinoɗo kay e oɗo aduna kanko no yalti aduna guila ñande alkamisa 12 lewru mars 2026 gonnen ɗo o yaltiri aduna noon ko duuɓi 90 e duuɓi 9 ko neɗɗo kewnoɗo suturu noon kewɗo suturu kay no fewi o dillanno noon kewɗo suturu e hewani dille no fewi ko meeɗi noon ko banquier kadi ko opérateur woni dillowo e fannu cacao woni ndema cacao dillowo hen no fewi o halfininoma kadi poste uji kewɗi o woni no secrétaire général société ivoirienne de banque nene makko noon wiyeteno ko Khadija Sow ha joni habaruji men demgal Pulaar sennumima to leydi Côte d'Ivoire ko to leydi Niger paaɗena ministre des affaires étrangères woni jagorgal kafinagal gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele mo leydi Niger biteɗo Bakary Yao Sangaré o convoqué woni tigui o noddi la chargée des affaires de l'Union européenne to ñaame addimo noon nodduɗo on debbo noon gonɗo chargé des affaires fedde Union africaine e nder Niger o noddira noon ko caggal kayde parlement ivoirien caggal de parlement européenne jooɗino jonde men kay hollirde mette men e nanggugol oɗon biteɗo oɗon tawi ko gonnoɗo hoorejo leydi Niger biteɗo Mamadou Bazoum fedde Union européenne parlement mabɓe erinoma kayde laamu militaire uji ardiɓe leydi Niger nde woppitta o biteɗo Mahamad Bazoum nangaɗo kayde Dumba kañum e joom suudu mum kala e nder galle ne coka tawi koye mbaji résidence surveillé guila e coup d'état bannaɗo no gasi jeegom lewru juillet 2023 fedde Union européenne noon namdima kay laamu ngu nde woppittamo ko ɓuuri yawde e yaccade ko ɗen caɗele noon on créé noon ko ɗum saabi kay ha kay laamu ngu ɓe mbaɗi convoqué oɗo debbo tawi kanko woni chargé des affaires fedde Union européenne e nder leydi Niger e oɗo saaha
saha joni kadi siftinon fedde union européenne ɓe ngala ambassadeur joɗiniɗoɓe e nder leydi Niger saabu ambassadeur gonno to noon laamu leydi Niger yaltiniɗoma caggal kay de tumimo gueɗe ɗe pewani guila nden noon faade ɗo saha joni leydi fedde union européenne ala ambassadeur joɗiniɓe toon ko oɗon debbo tawi kañum woni représentante permanente toon walla chargé des affaires toon to union européenne ko kañum joɗiniɓe toon ko on waɗa convoqué ñalawma hande o habruji men demgal pulara ha joni so tawi sono mima toon to leydi Niger koto Congo Brazzaville paaɗen to Congo Brazzaville ko alata hande 15 lewru mars woni sumgoji hoorejo leydi suɓade hoorejo leydi ko mbiruji jeeɗiɗi noon ɗaftodirta jappere gardigo leydi ndi e nder ɓeena jeeɗiɗen tawe hen Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi jarowo duuɓi 62 woni président sortant o ardi noon o ardima leydi ndi noon koy fedde o ardima leydi Congo ko woni président kay ko feccere e gurdam makko sabu yaade duuɓi 62 kono ko ardi leydi ndi ko woni président timmi duuɓi 54 ko kanko ardi Congo Brazzaville oɗo mandat noon mo ƴamata oɗo saaha joni woni 5e makko woni mandat makko baɗo joyaɓo ete kala kala nde o yano vote ko kanko heewi hebde polgu kay to pucci dogata so tawi noon ko mbiriji jeegom ɓe o ɗaftodirta ɓe mbiriyon jeegom tokosi ɓe o ɗaftodirta ɓe ɓe o ɗaftodirɓe makko ɓe ko mbiriji tokosi hen tato ko ngol ɗo woni lawol mumen gaddanol kene ƴama kay lefol laamu ɓurɗo famdude e mabɓe noon ɓen tata ɓurɗo famdude duuɓi ne yaare duuɓi 35 ene wiye Destin Gavé ko ingénieur pétrolier goɗɗo noon wiyete ko Vivienne Damangou on ko professeur de droit to l'université publique tataɓo ko inspecteur de douane jaaɗo retraite mum ene wiye Mabio Mavungu Zinga ɓeɗo tata noon ko ngol ɗo woni lawol mumen gaddanol kene gembano kay yidde wonde horejo leydi tato heddiɓe ɓe noon ɓen noon jeehino tigui hay lawol cakkitingol ko fate sumgoji jeehino ɗaftodirala ɓen goni biteɗo Joseph Kiñumbi Kia Mbungu on ko économiste omo yaara duuɓi 74 ko ngol ɗo wattata laabi 5 kay deggodirɗi e kala saaha komo yaaha ƴamoyde lefol laamu ɗiɗaɓo o noon wiyete ko Anguingo Gangiya on ko douanier ko ngol ɗo wattata lawol mum nayɓiwol kañumne kene yaaha ɗaftodirede tataɓo o ɗon wiyete ko Dave Mavula ko économics ko ngol ɗo woni lawol makko ɗiɗaɓol ngol ɗo wattata lawol makko ɗiɗaɓol kankone komo yaaha ɗaftodirala ko fate yidde wonde hoorejo leydi ndi ɓeɗo tata kala noon sumgoji cakkitiɗi kay ɗiɓe jano kay hoorejo leydi hay goto mabɓe heɓano ko ɓuuri 1% landaji mawɗi ɗi noon landaji mawɗi lunɗa ɗi kamɓe foof e oɗo saaha hitande hikka de koɓe gedduɓe kay ko fati e sumgoji ɗi ɓe jaɓani ɓe gaddani candidat ji mabɓe ko ɗum fitti kay oɗo saaha joni wonde Denis Sassou Nguesso ko kañum woni favori ɗiɗo sumgoji mataw ko formalité ji tan bureau ji vote ɗi noon puɗɗi ko 7h subaka ha 18h kikiɗe woni 6h kikiɗe ko ɗon woni de bureau ji ɗi uddata habruji men kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodji assalamu aleykum warahmatullah en calmitima Ghali Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habrima ɓuttitude e dongre Afrique ñalama honde o puɗɗoɗen ko leydi hono Benin toon dey ene wayno landa lundika taw ko laamu wonande kadi taw ko les démocrate en e oɗo saaha dey ene wayno on mennoɗo ardade hono leydi tawre kanko fuɗɗi kadi kaɗo landa woni boni yayi kanko de o wawi hono woppude kono landa ka ɗum no caggal kadi ndeɓe ndemni ñande aljumare ɓennuɗo de toon to Cotonou ene wayno kono coordination landa ka wawi kadi hono wiide waɗ ƴettu hono pellital baade kadi o wawi hono woppude ɓe ƴeewa garta hono taw ko landa ka taw ko par intérim ene wayno oɗo transition noon wonande kadi tawata ko derdiri ene wayno kadi wawi kadi jogade hono caɗele no fewi kadi wonande kadi oɗo formation hono politique caggal kay soɓe ndenta kadi taw élection ngaji garoji présidentiel ɗi waɗa ko 12 lewru avril ene wandi tawata ko taw kadi ko mbawa kadi kon toɗɗade ko fatti kono sarɗiyankoɓe ko fatti kadi e o jakka gendi mabɓe wonande kadi en démocratie ɗe oɗo saaha aɓe jogui caɗele mawɗe noɓe fewi e fatti kadi e dawrugol Uganda to nde ene wayno ko lundiyanke kañumne kadi ko Bobi Wine
way wono bayyinde e nder bonnate ɓosoje ɗe wono vidéo ji wawde kadi ummade toon to Uganda ñande asatare 14 lewru ndu gonɗo ndu kanko bomi kanko tawi ene wawi o wawi kadi o dogde ka fatti kadi ɗin élection ngaji présidentiel wona kadi taw kadi wonno koye lewru taw kadi koye silo wawi kadi nawde ɗum taw kadi ko yoweri Museveni ɗum noon taw kadi koye tuɗɗita kadi yo wonto kadi ganguinorde fodde kadi ono taw kadi ko mandaji hono jeeɗiɗi lundiyanke o noon wawi hono bayyinde jencudi kadi ɓooyi woni dañani ndi taw kadi ko boɓi wen ene wande o wonde kadi ɗiɗi kam koko wujja wonande kadi ko noɓe mbiri ni wonande kadi ɗiɗo kadi ko kadi koɓe konti tan koye wadde kadi noɓe keewi wadde e kala saaha toon ene wayno de to fatti kadi toon to hono de RDC Congo e oɗo saabu gonɗen hono bureau taw kadi ko projet wonande des Nations Unies oɗo ko haqqi aade wonande taw ko BCNIDH wawi hono bayyinde e wonde kadi ko ɗin chiffre tede e kala hirande démocratique Congo wonande Nations Unies wawi kadi kono bayyinde oɗo rapport taw kadi ko kamne no fewi wonande haqqi aade ɗo mbino ko ɓuuri nogas e wonde kadi e nder temedere wonande kadi hen gueɗe kamtorde baɗatade e kala hirande wonande kadi e nder leydi taw kadi ko Congo ndi ko caɗele mawɗe goni ɗon toon to Gabon ene waɗi Gabon de ko on gardiɗo hono landa ko fadde hono kadi wono union pour la démocratie et intégration sociale RV taw Patrick Ubanga ko kanko de jokki kanko kadi jokki kadi notade toon to procureur de la république ngam kadi ɗen caɗele ɗe waɗi toon e ɗum noon o wawi kadi ɗum kadi wante o wawi kono wa dañde ko wiyete ko nolliyo kadi ñen alkamisari nde gonɗen nde 11 lewru ndu gonɗen ndu ujunere ɗiɗi nogas e jeegom Ghali Abouba ko ɗum ɗo tongguɗen habaruji men e dogre Afrique ñalama hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Bodji gorko mo Sandow ngam weltare Ayaɓo TV. Alassane Oumar Bodji golle ma jooɗi peewi ko annudi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Séléba to moƴƴatno ha to galle makko Sama Sa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Nene ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Mouhamadou Sama Sa to Matam e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Iran puɗɗorɗen ko aleda hannde o noon watti balɗe 16 ko dowlaji denduɗe Amérique e Israël kala ummini guerre kay haɓade leydi Iran dadiɓe leydi Iran noon wiyeteɓe les gardiens de la révolution ɓe gondi ɓe mbati aleda hande 15 lewru mars wonde kay koɓe rewintoɓe kay Ben Yamin Netanyahu gardiɗo leydi Israël woni premier ministre mo leydi Israël hande ɓe itti wonki makko kala ɓe poftata so wona ɓe itti wonki makko kanko Ben Yamin Netanyahu ɓe kolliri wonde ko criminel saabu ko baro sukaɓe jagorgal leydi Iran kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi woni ministre affaires étrangères woni kanko ne holliri wonde guerre o dartata kay so wona kay ɓe natti jogade hattani wawde habtade leyɗele ɗen koɓe jokkoɓe guerre ɓe aynima noon bomboje kewɗe no fewi e nder leydi Israël ɓe gaynima kadi bomboje kewɗe dendagal nokkuji tawi ko infrastructure uji walla base uji koninkoɓe leydi Amérique tawate e nder golfe Donald Trump aseda hanki o erima leyɗele Europe kewɗe no fewi ko wayno leydi France nde ballataɓe kay nde pabatoɓe e oɗo guerre nde gaddata ko wiyetede navire woni batoji tawi ko batoji guerre mbawa tigui nollude toon to nokku to biteɗo beele ɓe ɓeyde wadde sécurisé dokku biteɗo détroit d'Ormuz noon ko ɗon woni wonki faggudu windere nde saabu kay ko ɓuuri hewde carburant fodde 20% production mondial carburant ko ɗon fecciti ɗo rewata e oɗo saaha joni noon leydi Iran koko ɗeɗɗi oɗo détroit d'Ormuz ene ɗeɗɗi ɗum kay wi holliri ko hay bateau goto ɓennata ɗon kala bateau birtiɗo ɗon koɓe samminoɓe walla koɓe fusoɓe ona bateau teskama noon bateau ji kewɗi kay ɓe duppi tawi ko binoɗi kayne pelta ɗon duppama e oɗo saaha joni hano hannirta ni hennene ɓe kolliri noon e oɗo saaha kay ko caɗele mawɗe dowlaji teɗi Amérique noon hollirino kay wonde dadiɓe mum ɓe hinde marine so kay ma mbaw arde toon waɗa sécurisé ɗina bateau ji haɗi mbawa ɓennude kono noon ko ɗum caɗele mawɗe no fewi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men to leydi France ko aleda hande 15 lewru mars 2026 leydi France dawani
kay sumgoji municipal woni suɓade maire uji mumen e suɓade kaya conseil municipaux ji tawi ko ngollo woni premier tour mabɓe 35 ujunere maire noon 35 000 maire foti maire conseil ji ɓen foti suɓede ñalawma hande woni premier tour sanga 12 heures noon nde midi yoni taw ko midi waktu frayse e ngan sanga futane woni e 13 heures participation ko yalti votoyde e nder temedere kala ko 19 piccal capantati e jeeɗiɗo yalti woni 19,37% taux de participation ɗum noon ko sanga midi ko fodde noon 49 million frayse naaɓe kañumen tigui nodda yo gar cuɓo mairuji mumen e conseil ji mumen municipaux ji koto leydi Palestine duttana kabruji men to Cisjordanie occupé ko armée leydi Israël kañum bombarde toon famille no woruno famille Palestine naaɓe ɗum ko alada hande o ɓe mbari famille o no didorno saabu kaye famille o kaye ɓe gonno koye nder oto mabɓe ko on oto koninkoɓe leydi Israël ayni bombo babiraɗo e joom suudu mum wondude e sukaɓe mum ɗiɗo hen gotel yarano e duuɓi 5 keddiɗo yarano duuɓi 7 ɓeɗo nayi kala mbasi hen pittari men sukaɓe ɗiɗo woɗɓe wonnoɓe oto hen ɓurɓe mawnude ɓe hen goto ne yaara duuɓi 6 ɓurɗo mawnude yaara duuɓi 11 ɓen noon Allah dandi ɗumen ma yani kono jaltidi e barmande musidɗo no fewi tawe e juuɗe safroɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miji men seydi men Saydou Abouba roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ñalawma janggo o so tawi ala ko faali ma en ketto musidɗo mon sehil men Sar Ablaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.